Omo anndi joom galle makko alaa haydara. O fini, o finiri yaade toon. Ɗo yaltata ɗo tan o fotte baam makko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no naata galle o. Baabiraaɗo wi mo, Fatima, to paaɗa? O wi, mi nootoyto mariage Fatimatu bintu Jahsin ina invité mi. O wi mo, ii, sa invitama mariage, aɗa yaha, a waawa ñaantaade? O wi, mi alaa hay wutte gooto, ko oɗo gooto njogimi. O wi mo, sa alaa kay ñaagoɗa joom galle ma Aliyu hokkuma? O wi, mi ñaagiima joom gallam, wi alaa hay ko ittiri heege amen, saka ko ittiri kolndam amen. O wi, so joom galle ma Aliyu wiima ara kay ngara e am min baam ma, ñaagoɗa mi, mi hokkuma? O wi, ii baaba. Keɗoɗen ɓe no moƴƴi. Baaba, mi ñaago joom gallam, wiya mi ara, mi ara, mi ñaago baabam. Nden de joom gallam hersa. Mi watta ɗum. Mi waɗi préfère yaade, hay sonno ko mbeɗa daña toon gacce ɗe kaaɗa e am min, tawa ɗe njettaaki joom gallam min Aliyu. Ay o sutura. Wallahi sinno ko oya wonno. Walla oga. Min sa hokkaani mbeɗa jogii hokkooɓe. Gila ngarmi e ma haa jooni ko joote tan tawimi ɗo, kiite tan. Hay wutte nen ɗo mbeɗeni invita, hay wutte gooto. Kono ko o debbo jeri ñemtinde. Nden o wii ni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wii mo, Fatima, ngoo ɗo miijo hanki nde miijiɗaa ngo e dow leeso ma. Miijiɗaa ñaagoyaade baam ma, miicciɗaa sa ñaagiima baam ma na waawi joom galle ma hersa. Kaytuɗaa ñaagaade baam ma, kaytuɗaa yaade haalnoyde baam ma, woto joom galle ma hersude e yeeso baam ma. Miijo ngo Joomiraaɗo nanii ngo to Sidratul Muntaha, walla to dow Al Arshi wiyaama. Ko ɗum jeyi sabaabu Joomiraaɗo weltanimaama heen. O neli Jibril yo addanam ɗo jooni jooni wutte aljanna, ko aan jeyi wutte o ɓoornoɗaa ñaantoɗaa njaha. Holko dañiri ɗum ɗo suurde joom galle makko? Fatimatu bintu Rasul heɓi oɗo wutte mo Annabi sallallahu alaihi wasallam addi, ko wutte aljanna. O ɓoorni wutte o, nde o sowti wutte o, kala ɗo neɗɗo wonno e nder Madina tini waylaare weeyo ngo, ummaade leydi haa yetti asmaan. Ko wutte aljanna, wona wutte aduna. Weeyo ngo fof ɗelku, weeyo ngo fof jalbu, weeyo ngo fof ñilku sababu nde wutte o. Kala ɗo neɗɗo tolnino tini uurngol wutte o. Ko debbo jooɗɗo, uurɗo, laaɓɗo. O ɓoorniima wutte, jaggondiri e mbaadi makko. O wonti goɗɗum. O fokkiti, o yalti, mo yaha. Mo daago. Kala mo wirti, rewna heen yitere, rewna heen teppere. Wiyetaake holi oɗo, wiyetee ko holi ɗum ɗo. Hay gooto piɓaani ko neɗɗo. Njoɗndam ɓanndu makko, njoɗndam wutte o, kala ɗo wirti, rewat e makko. Omo no daagito, omo yaha. Fatimatu bintu Jahsin nena to e dow ngelooba mum. Horɓe e ñeeñɓe nena taarti, eɓe ñaanti tekkon maɓɓe, ɓe padi how ara o ɓe koye naw. Ɓe tinaani, ɓe maataani, haa Bintu Rasuli feeñi e ndiɗo mbaadi nde woowaaka yiyeede. Nden Bintu Rasuli faandiima, kanko Fatimatu bintu Jahsin to wonno e dow ngelooba, o teyaani, o tinaani, o maataani, o diwi, o denke leydi. Omo futtini mo gite, omo ronki maññude. Haa Fatimatu bintu Rasuli yettii mo, o wi, "Fatima, ngonɗaa koye hoynude mi." O wi mo, "Alaa, mi hoynaani ma." O wi'i, "Miin mi bismo ma e mariage am, ngara, ngarda hono ni, wayno ellee ko min wonti khadimatu ma, ko aan woni joom zifafa o, aan woni joom yannge o." O wi, "Alaa, min kay mataw ka invité kam tan mi ñaantiima." Ko haaldata e Fatima ko fof, omo ndaara wutte o. O wi, "Fatima, oɗo wutte no foti sooda?" Fatima wi, "Ko sooda ko a alaa ɗum, bamma alaa ɗum." "Wutte o holto sooda?" O wi, "To sooda to a yahata toon, bamma yahata toon." "Fatima, mbele mbeɗa waawi dañde heen hay soko morso gooto? So mi dañi heen morso gooto, mi ñaantiroya suudam." Bintu Rasul wi mo, "Ahaa, mbeɗa waawi taƴande ma heen morso." "Fatima, holko mbaɗanmi?" Fatima wi mo, "Ahaa, ko sarɗi noon, mi taƴani heen morso, kono noon ko sarɗi. Sarɗi o ko mbiya, 'Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.'" Ɗoon tan o dari, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Hakke joɗgol wutte o, Fatimatu bintu Rasul wi mo, "Jaggu." O jaggi wutte. O wi mo, "Fooɗ." Omo fooɗa, huunde ne rewa e makko. Omo fooɗa ne rewa e makko, omo fooɗa ne rewa e makko. Haa o wi yoni, o wi taƴ, o taƴi wutte waati no waano. Eey. Goɗɗo wi ga, "Fatima, min nene so mi wi la ilaha illallah?" O wi, "Sa wi la ilaha illallah keɓa." telli, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yo jaggu fooɗo, jagga fooɗa. Keɓɗo fof taƴa doga fokkita faya galle mumen. Hatta nayeeɓe ɓe mbaawano yaade ngummiima ñande mum. Jettiiɗo fof to ngittuɗaa ɗum, njehe ko la ilaha illallah tan heɓirte. Njiya yimɓe no ndeggondiri mbaare seeso, onon fof mon keɓ. La ilaha illallah, Fadima, la ilaha illallah, Fadima, min de mbeɗeni ga, la ilaha illallah. Ñande mum la ilaha illallah heewe Madina sababu nde oɗo wutte. Holko addi ɗum? Sutura mo suuri joom galle makko, mbatten ɗo hakkille. Ndeke noon wadde ala e sago yo watte hakkille to bannge cuurondiral to. Kadi ne, ala ko weli e dewgal.